aleykum, banndiraaɓe. Pulaar on calminaama. Hannde ko 01 Lou. 01, holto woni wuro ma ya? Natal Madinal Barça. 01 Lou, cee meɗi ɗi ko welde. No mbaɗa? Nal Barça ɗi ko weldon rewe yam. Cee 01 ala ganjo ko weli sa, so mi rema hokkata kam, a tampinam. Weldon rewe yam, sa rewe yam welto wata an sa noddi. An 01 min mi noddi mama ɓamani, a notaki ni. Sa noddi kam tami wi ɓannam, wata sut ko jiɗɗa haal. Ah, jomi nani jongo ceɗɗe jimata. Mais fatta mi nara, haalnam wadde ko jimata so wona ceɗɗe. Jimami ko ɗemngal am, mi weltina leñol am Pulaar. Te 0 min noon ko mi ɓii pullo, mais mbeɗa